Voilà, assalamu alaikum wa rahmatullah musib amen jur bete dubé ala me yuri ko men landi ko setana o ala e mo ro merenga alhamdulillah merenga jam ala non kare nga tiande kare ko palato men gdp tv ala non non fop modo hiro welta na men welta do ala non ande kare hiro nge do wa kam setano ni inna ma wa kam wata goto mi joko onto e wa kam ala den ko ro be babirabe men wiyeteɓe ɗo winda jaabo ware ko kamɓe aɗen salmingol landoren ɓe fi programme maɓɓe golleji maɓɓe ni ko boni wallitade jamanko toujours kadi ɗo en fuɗɗo débago en accidaɓe tun e téléspectateur o ɓe salmina ɓe assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haray mi hiwranni hiwrike ma Boban, mi weltanike ma Mouradou Moƴƴourou, mi weltanike guiɗo jama production, haray ko karan Hamadou Winda Diabo guiɗo mongon nene goto mongon mo siccata on haɓata on wata on débatmum. Haray min hiwrike kala wonɗo en e darde fewn ɗo ka guiɗo jama production. Ok, haray on nani ko ɓe salmini on ko toujours kadi haray toujours en arta e maɓɓe tun landoren ɓe ko parce que mboyinande Winda Diabo Winda Diabo no woodi kadi e joni humpaɓe Winda Diabo haaya noon kadi ko ɓe wonne ngade laɓɓinanenɓe ko heddi kon en landoto tun karama ko Mamadou ko honɓe woni karama ko Mamadou tigi tigi karam ko Mamadou tigi tigi so tawi woni a inni karama ko Mamadou Winda Diabo haray ko min o mo wonɗa yewdude ɗo machallah e bawgal Allah donc ɗum ɗon noon wonami waɗi ko Allah e nene donc min haari ko Mamadou Salihou simple donc Allah wala no waɗi e duwaji mawɓen Allah wala no waɗi ha tawi ɓe nayi Winda Diabo partout du monde kala ka yarɗa welama walla mettama ka yarɗa wannayi Winda Diabo welama walla mettama ka heɗiɗa wannayinde Winda Diabo donc hande so tawi woni Allah wulan ɗon e huɓɓini hunde goɗɗo wawata danninde ko Allah wulan ɗon tun wawi danninde donc ko Allah e nene donc haraylan weltani nena jara weltani e kala wonɗolan e darde machallah haray mi torike en en foof men mi jeeji en mo kala inde mum nden yettere mum nden ka wonɗo wota yejjutu nene mum inchallah mo kala e danko mawɓe mum ɓen donc hara wulnali ɓe ɓernde ka gurdam maɓɓe inchallah donc ko Allah e nene min kadi yo Allah pooɗu balɗe e balɗe e cellal ngal inchallah mi heɓano mi ɓeydira dankagol nene an inchallah yo Allah pooɗnam balɗe maɓɓe ɗen e cellal ngal moƴƴa. Voilà haray koyenen nani ɗiɗum ɗo toujours kadi hara en landoto Winda Diabo ko honno woni golle maɓɓe ɗen ko honno ɓe gollirta donc karan Hamadou Winda Diabo no ɗo e Dakar no gollude piijala ɗin sappo e jeenayyi noon ɗi ɓuri tigi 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 wowde golde ɗin karan Hamadou wawata ko Allah wawi donc kala karamakojo mo nanɗa walla neɗɗo fo e golle mum mo nanɗa ena mimmiɗo wawi golle o tooñi Allah o tooñi hoore makko neɗɗo hay goto wawata ko Allah hulan ɗon tun wawi donc ko Allah hulan ɗon jaabinta kala golle ko watta ko ya eɓɓu miijoɗa innamiɗo faala wadde ɗum ɗo Allah hulan ɗon jaabinta donc anani soppa mbaɗo sato mbaya kadi ko arata ɗum koye bawɗe Allah woni donc hikka mi soppuno ɗo ko arta miɗo faala soppoyde to si Allah jaaɓi a tegay ɗum ɗon si Allah jaaɓi Allah no wawi harami bannoga e guitani mama yahara nami mi jaago soppugol nokkugo donc sa nani hikka si Allah jaaɓi julde donki si Allah jaaɓi kono ɗoni ɗon watta julde donki artoyo kadi mi waɗaya ɗum ɗo non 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 si Allah jaaɓi donc min ko si Allah jaaɓi mi gollirta na si goɗɗo jaaɓi dey si Allah jaaɓi noon inchallah ƴoyre annden e ɗayre annden inchallah si tawi woni en waddi ha e fotodiri si tawi na waɗugol goɗɗo ko boni wallahi mi gollante si ayn santila noon waɗnan goɗɗo ko boni bonnanan fi goɗɗo ono waɗilan ɗum fetnanammo walla waranammo walla wannan ko annaɗa hoorema hara o yejjitan noon ha o maaya ɗum ɗon ko an andi simi ñami puhundi made mi gollata dey ɓaymi fetinta e goto donc mi torota kadi hay karama kojo e goto yo Allah newnan ɗum faale mbuɗi naadamo e fetingol goɗɗo walla bonnugol fi goɗɗo ka adna donc faale mbuɗi jarnallan ɗum ɗon. Voilà karama ko Mamadou so tawi woni feƴƴi ɗon haray kadi komin landoto wono ɓayɗon andi sonnaɓe gandi no wori sonna buy jom mbaɓe tawa Allah yaɗali ɓe ɓiɗɗo wona duuɓi duuɓi tawa ɓe heɓali ɓe est ce que ɓen noon son yiiɗi ɗon wawi ɓe wallude fijiidi maɓɓe ni ɗum ɗon mbiɗo yidde e sonnaɓe anaɗa hoorema heeɓi duuɓi sappo e ɗiɗi duuɓi sappo e nayyi duuɓi sappo e joyi ha duuɓi sappo e jeego ɓe heɓali boobo Allah hola ɗon no jaabinande lan ɓe heeɓa jiidi woɓɓe hara sa ko extérieur woni mi wannaɓe torare Allah ɗo donc mi postana ɓe ɗo lekkele maɓɓe ɗen e bawgal Allah ɓe noddan ɓe nakana Hamadou mi jettire ɗum ɗon no woodi donc ya andi golle ɗen e golle ɗen foof hunde nden foof hunde minnuma a woowayi a wawata ko Allah hulan ɗon wawi donc so tawi Allah hulan ɗo wawɗo newni e bawgal Allah mi daari mi tawi golle maɗe mi hunnanayi inchallah mi wakkiloto ha tawa kadi way komi wolan makon ko ɗum woni toon inchallah. Voilà haray musidɓe amen jurɓe tedduɓe haray ko enen ko ɗum ɗo woni ko nanduɗen toujours kadi haray ko ɓeɓe joduɗen ɗo ko ɓe woni Winda Diabo jammitiɓe Winda Diabo ɓe noon no ɗuuɗi kono Winda Diabo
ko tigi tigi ben jodude ngi mo ala toujours kadi e ngata e mabbe kadi la no reme parce que hande fayda suka ben maro ben wodi fala be yaadu tawa be hebal sans modu ma kadi ji mabbe din jogite mabbe ya ha e laye be hilte est-ce que stay woni ben no hiuti ha e karma ko winda jabo karma ko winda jabo waabe wallude ha ji mabbe sotta donc ben don hay stay woni be hewtal rahibe woddi rahibe tommi do ga inshallah allah la no junnilan on sabu don e ko komi wima ko bay ko allah wala tara mi do jogi damal simi andi inde on tigi denge inde nene makko den mi do wawi wallitade mo inshallah e bawgal allah o fejja hasa e hewtoy o hebi kaydi o kadi inshallah simi wadda piji gono der ton e bawgal allah wala ala gari ko made gari ko lando den karmo ko winda jabo est-ce que hande wono golle mabbe den no wodi wobbe kadi faltade ko winda jabo taw golle mabbe den okkabe accutugol dum non ara nokugo be ala tam munda est-ce que stay woni be no dama telephone pour yo be déplacer be yabe taw be non stay woni be wawa dum non kadi dum non kanyum kadi no wawi wonde andi golle fo golle ka golle ta don ko don hebata ko don hebotoda donc yalla okkuen hebu gongol hada hebaki donc neddo fo neddo kala ko gollata haray no mari facilité no wodi wobbe goton harabe ala tan numé ci tay woni be ala tan hebe waawama no da way déplacer da yaha donc gollana be arta dum non fop mun lan hebude wana de balle do ni mais bi déplacement mi déplace kedo sedam yeyi nokki go ndo ka wodda fata mi golloy mi arta non kam mi do fokkiti kadi de balle do kadi mi yaay kay déplacement kadi mi golloy kadi mi arta dum non fo no wodi quoi wala karmo ko winda jabo si fejji don kadi ala ko me mari ko me lando wana exemple mo monofala arde ko modon tawa ala gasibe al anda ga goto goto andamo est-ce que stay woni o hewti ko mo yer balde seeda so hebe ko wona donc dun dom dun don on don keso ma don jarami do reponda mo parce que fiona tabe reponda mo hidareni do ayido yimbe buy yer ko ardo do ko yido yimbe bus hobbe arbe wonbe gas ka galle kam mi hodi do donc ka appartement do busino do taw ko arbe fi nyawdagol iube ka woiti seeda donc ko attam jettabe do en direct parce que andi affaire menen karama ko suragol quoi si be suudi ke bari a filmi be do be yahi donc sibbe mabbe ngatto inde mi ko kaari joni ko kaaje jaka o mutuno do jaka ko tongo wonno ko dum don hatta mi jettabe do en direct si ko tawno hara ko radio hara ko voix on tuno mi jettaino be quoi dum don inshallah sibbe ari mi do way gollande be mi lota be après be hota dum don na problème non wala hare ko ndo woni ko nan dure ngare ko ndo ni ko be ma kanne toujours kadi ko heddi ro kadi ko lando ren karam ko winda jabo est-ce que tay woni bebe woni e gollande ben parce que wobbe ara ko mabbe ga be gollana be taw on tigi yobali be ya nuku go bonna inde mabbe konu karam ko winda jabo way munyoraade dun non parce que tay woni ko be go be gete fete nama wala wara ma piji gono ton te kambe dun no fo hibe munyi kala do ko mabbe fijide on tigi be jalde on tigi donc kany kadi on non adon question labaro question fotodo donc no wodi wobbe go arobe harabe ala hay fus be na fe on doni mi ala hunde jogoda allah lando waw don walla be haga sa be yilto be ne yana an wallibe donc gonga dum fo no way wonde tagado hay goto wawata min ko dum mi attoro ta wowlanta min mi wawata ko allah wawi si allah jabenne ma do ayinde mi yetti winde jabo mi weltani ke winde jabo non yettu allah ko dum woni premier ko dum woni debi karango madu anta karango madu ko neddo ko ma karango madu wawata ko allah la non wawi yettu taw allah weltanoda allah la ndo waw don inshallah allah la non hokkuma me non ko allah hokkuma ko no wodi ka o watta jaarale no wodi ka rewata ko allah yidam ma ko allah la no foduma jawdi won wodi ka o rewnata ma bayna kan ko cippoto junna ma no wodi ka o rewnata ma ko juude on do rewata hewta ma ko sabu sayi ko goddo yaay mayde wo ko goddo yaay mayde ben nay sabon ko hundo redu musimo hore musimo o nawni seeda o wadi asidan o feggi keda ko nanan tatu goddo awa o salligi ke o nyaami haa haari dessane o wali o may e dessane ay ko woni wo ko woni sabon der ton ko be sabon hebo ko allah lan don watta sabon sa rewi ka kala marinde jabo ay bay dum do ay bay dum do ay bay dum do rewa ya donc mi wonami hoddiro wodi ko mi torto do simple tora gongol no masallah dum do mi hulata mi amata inshallah joyre ande ngi daydande fo mi wadai mais no anda kadi karam ko be gine me fo ko min buri daytude kon non inshallah rabbi mi rabbina e bernande pos mi wada adi ko haldu den kon heddo si allah la non jabina mi yettama non de nami mi wawata mi jabinta ko allah la ndo waw don jabinta parce que na ya ndaru kadi fi ya hebi inde adna lam fo woli fi may nami kala ko mari yara wa kural ato nyi hore ma to nyi allah ko allah la non jabinta wala are on nani be wawata ko allah wawi
toujours kadi aray ko maden kadi ko lando den karam ko winda jabo ayay wono si artist be ngari ni karam ko winda jabo yaa ko sa tawi be teddina ton hibe fonka dal kala ko be feji wana ne inde winda jabo aray dun non kadi ko hono woni musabo dande dun non kany kadi sab mungon min karam ko mamadu insha allah ko ngundanga baytum mi fini mi dari mi tawi wallahi ka jungo mi ari nyande mi ari ko pelletti ko bobum penu ngari foppu jaabo ndirim mi loti mi wo yo habibobo addu mi dara bobon jetta woda jetta mi tawi hi ko ka jungo mi hotta mi ala kongu mi ala mountainare simi yi kala mo mi demum me fijay men jala si a hebi evenement ay ni karam ko teddungal ma la ngadde artiste jo o do hayso ko bobo har ko son goto pettoybi karam ko madu ko teddungal ma mi yaha en fo me jodde non fije jalen sila mari mi wadna ma ka envelope ma mi okorama simi ala mi yaha mi jodo binde ma don hala jama ma on lancho mo kala ko nyande haaju mu on wallete kono neddo a hoyfintina jippina valeur ma on yaada e yimbe ben sa mayi be wullama fami ka be hattoma fami kono wodu be anana hore ma jettugol bazin ji non ka wako towna koka dowga mi mala dun de saari en fija jalen en hawta nokku gotu nyaame famiga kongo ala ka mountainara ala ka en fija en fop men jalen foko en goto foko en nen goto baba goto neddo ko neddo rek waata wonde kongo e mountainare mo ya famiga donc min ko duwadi kala ka mi invita mi yayi en fija jalen donc sa en mi yaw stade mi yayi sa en mi yaw tour mi yayi sa en mi yaw mariage mi yayi sa en mi yaw de nabo mi yayi donc ko jama on wondete bayna ko se tawno awa hombo yida hande jetti bitiki mo sarsi jetti bitiki mari mbudi habe nayo on mari mbudi o yaha ka burure be na on to woni ladde den ka burure o yaha o sarsa bitiki ka burure o yeya ayi wado dum karam kojo hombo yida yawdo inni min gollan ko ka burure mi gollata hombo yida no adum mo kala ko gollata ko lanto ka sare afa jay burure bu yaha ka sare tawa fi leekal gokkal ni no pire ko sabonu ko bay ko don galngo woni jama fo ko don woni ka ko jama wondate donc kongu ala mountainare dum ala sans foyginti hore ma kadi yaada yimbe be mena e modde mi sikuno e no minani no inde woni mi sikuno battata ko e wala no fijindi hono dari o no fijiray no jalre no fijay en fijay makko jalay makko e o houna ke onno donc ben no yaani ma inde mo jere kono innugol mi mountain no mi hounintino bay mi do mari no honno marda ko satti wo ko satti ko meter jeddi perkane yarata sa fala mari basenji buri guluji ko do accata sa fala mari galleji buri guluji ko do accata sa fala mari otoje guluji ko do accata ko berne ma den e annuye ma on e ko wadda ko ngon non wonda yadde yata allah lan do tawa en non har ko annuye labu do bernde labu ne wondude accen kadi nyugul goddo neddo sen anda mo accen nyugul mo kono odo no waddun do no waddun do no waddun do ameda mo andude ameda yaade kamako inna on no boni ameda yaade kamako inna on no boni jikko ameda yaade kamako inna on no satti ono seri pri on meda goldude walla antigi hore ma harda andi antigi hore ma ko landidama kon wona ko juldo yeli inna on no boni fi honno mo ya donc haray neddo hoyfintino to yaada jama on welda jama on fi allah ta nabi jom tanjini ko dum won essentiellement on donc min ko dum wadi kala kam en vita min inshallah ko min suka ben yaata ko min e jubbe yaata min kala kam en vita mi yahay fi allah ta nabi jom me ko woni mi yaata wo ko sa ni mahin do ko problem won ton kon dum woni mi yaata mahin yawde mawdo mi yaata mahin hersine suddido mi yaata mahin ka hoyre yennete suddido mi yaata kono kala ka yaade jikke e teddungal mi yahay mi jabata non piji tatti mi jabata kala kam mi jodi sa enni awirtay suddido mi yetta maccu ko kambe won nene men kambe woni bandirame men kambe woni be nguli men din sa wi yawde mawdo mi yetta mawdo yalla wona gore kono be yangodi donc mawdo yawataake enen non fulbe futa ben jogi piji tatti e moytro din si tawi ko yeng hebu jang bayno ko emission wonden mi addana yon tummi sangal seeda e moytoto njanda hore moyto den njanda hore moyto den njanda redu moyto den sewa belen se moyto kedi tati enen fay ben en maunay se moyta kedi tati en maunata wala hare ko ndo ni ko nanu do den tuje kare aske ira wala nare kare mo ko winda jabo wara dim piji tati be kontane no ko nu wonu no paske se fa men en nawa ne mara pulanga no muti ko fe iti e waybe landare tum ko nu woni
demise don kadi pour yo jamaa ngi kadi butu watande ila moja donc haray gido jamaa production donc sanani be ni ma njanda hore sewa beleng njanda redu ko be do moytete si tawi woni ay bay jang si afala jang ay goto la nya jang ka donc ko non inna sewa beleng ko mawdo sewa beleng woni mawdo sewa beleng ko mawdo sa acci mawdo alla accete kono sa yewi ke mawdo a juuta balde parce no wodi wobbe gonton sa yewi ke be haybe seytini yantama burure harabe seytin tun haray ko koy mabbe woni so be seytini tun ane kambe wadu marana kambe wadu ma famika njanda hore yo ngandi kon ko joma gandal neddo sino jogi gandal wota yawomo njanda redu kadi ko onno kanno fo nganda onno njanda redu njanda redu ko lambe be donc ko beedo tato accete sa acci beedo tato ha adna ma moji sa yawi ke beedo tato adna ma boni njanda redu sewa belen tedda hore ko joma ganda wabe wa mo o we na wabe amen dey e wawbe wa ko traabe amen wobbe gono ton donc be andi karam ko maduka duuda gandal kon non beedo ko accetebe donc si Allah hokki goddo wota inno jabi tay si Allah hokki goddo iwtir baawa makko si tay yamar duwa nyaama kono wota inno ittay ko Allah wadi kon moy ni ittay ko Allah wadi kon Allah ittay macca donc wadi kon mi yima non mi jembinti ne wataara me ni o mi wala musibe amen jurbe teddu be are ko ndo woni ko nan duden ko ndo woni ko karama ko yinda jaabo ma kan en ala toujours kadi no eddi sere ko lando to rembe parce que ande meden jubbe en fota be ami wala burbe be no wodi buybe ma be harabe fala modi ko no ala sikali be taw wala sono kala haray be jombe be sede taw foto na ese ngam mabbe haray dun non ko wobbe no wondi ko be enta kon faro rap ay no mo ya foto me way do ngande pulanga na ko muti ha fe iti don jundi mi sangal me ngandai ko wenta ko faru rap tuju kare eske be no sibi hoti ko karama ko winda jabo karama ko winda jabo no way be wallitaade ha be wone dewgal mabbe donc dun don e bobangon andi onon on woni senegalais joni ko farra bu ino ton menen men inni hara onti gino wondi e suum se onti gino wondi e suum donc suum wingin tayino hunji o wawata wonde ka dewgal walla wata habre de gorko goto tabtudo donc so tawi kan non onti gino wondi e noro gorko jeddo mo maaya sa yi rewbe buy jiwbe mum buy fondo groupe mum no waawi hebude gorko yiddo do ngina ari be aray tumbe hota be yiltata ko e an aya yi jam gol jiwo dewga sunna e farilla alando yike go alando yike de be nima odo non odo sa jombi mo dey mo jayma parce que odo no wonde noro awiye subhanallah ado gayka donc jonnon si goddo ari landike fima go ari landike fima didi benno yahi artale ndarti horema antike horema do ya accu ha goddo enema min mi yawno mi darim tay moja ankadi yahi yurno da ka gundo ya ankadi yurno da ka gundo ndara donc haray wobbe ben ko noro wondi wobbe ben ko suum wondi ko enete kon suum jinna wobbe ben hara ko jinna wondi wobbe ben kanyun kadno ton hara ko ananda horema ko jija nan woni wela hara hay sa yidi be hida yidani be pour ya okube ko problème walla pour yon on wowli ade serani ta berne mande metti retiro da donc nafataabe donc dum don woni den no golle ko non wattante ilay mum fi dewle den wobbe gon ton ko fi dew gal wobbe gon ton hara hay gido hebata hara hay sobbe ni no yiduma tawata on tigitogi hay jube gore ma mesin no yid la la yiduma jettinde gore yagal tawata mo wawata yadde be nay mi ngono mettammi anko won gore ma mi metti ma metti dion on non ta kany kayo acciti ankata ko sifani golle jidon wattan non kabando ben no si woni ha be hewti ko karama ko inda jabo karama ko ba gora Allah se Allah wala no newne jabe karama ko inda jabo ko no waybe waltare be do ngandi debbo ko labara o ko dayda o ko il faut wona e dewgal ko no wondi essence on ko no kadi hebanta ma sans ara toujours kadi ne bata ara e wanti ke ko no en lando to winda jabo ka sta woni winda jabo ko jalla ngon tun gollita sta woni kadi be gollira deftere parce que no wodi be nantare ma ene be golliran taake jallan no wodi be nantare ma be ne be golliran taake defte hala toujours kadi en lan tutun kadi winda jaabo stay woni kala do ko mabbe be waawa gollan don tigi su ko faala be jallan be golla su ko faala be defte kadi hala kadi ko dum ngonti golliran te
donc boba on hino do dum do ko dum do woni jalan sonti ko fala ko do men golota si mo fala ko o ko da donc quran ko don inete quran don sonti ko fala ko don don nebay non ha sinanga ko sinangi ya citta do non no yawi ko nangata ko non kadi accito ya henya wobbe ben non sande pan no wodi wobbe nanga henya citta henya no wodi wobbe nanga ne ba sayda accite ko non da on non anda ko quran nebay sinanga ko sinangi ya citta sinaka ngayka nyandon tigi mayo dum non fo no wodi sadi do no heewi bobang on do no heewi faso jidi fo la rondido inshallah baw galal est ce que way me ngandi de sere ni gokoni to ngal ko yo metti me pour ya jama kari buto holade ko moni winda jabo tigi tigi non do ko honno falda mi wadan do kisan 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 hara ko frevitti ko honno mum budda falet do non do ko waddo non non awol nana ko no do ko waddo non falda parce andi do ko kabironi kabironi donc piji ni fopno do donc wana piji gono ton ayi ko wana do ka fete sido piji bussin do kan daawre ma ko do e do watte don e don watte don e do wad don e don mi ya don e don ko dum o ya wino sa waay wadu mi ya e ande an o bobo e joni ala feng ala ala proces fo ay sala ande do bobo fala bala wa inde goddum on jaara ma weltani ke on ali barka yalla danno ke ke her sa her sinede o fala bala na de quoi ok hare non kay musibe am en yurbe tedde bare ko do woni kon nanandu ren hande do GDP TV bay me yati ko inshallah e fuyo hum peta ke sanga me hare hande me ngano kam dar gol be babirabe men tuju kadi lambura tunga tanyi nare ko hum panoron ko on buti hum petere hare kadi ko rore wete ngwain to ren jama on inna be stay woni be wodi ko be nani ga ko welare be araye be yafo nen paske ko holo fal yata hare tuju kadi yalla buto na wure yeso ko me alokkan jam ko leedi meren parce que ko jam won woni fifo are kadi ko ron non kadi mere o tamen wento men na kadi en e balde a troyer se Allah wala non newni jabi ido jama ido jama ido jama.